page 138 et 139 ka tafsir al-Qur'an de alladina ben amanu gomdimbe walam yalbisu tata be jillindirali imanahum e gomdinal mabbe ngal be zulmin e toño kono toñe faandade do den ko shirku na koy toño to so koy de koy wonduden stay ko dun don haray alamo jillindirali iman mum on e toñe ma dum awaduda ko shirku ngon ko faanda musibbe julbe ulaika ben don lahumul amnu ko kambe holare nde wodani ko kambe mutaduna ko be fewbe watilka ko don do hujjatuna woni dalil amen atayna ha mo me okkido ibrahim annabi ibrahim ala qawmi do yimbe makko ben narfa'u darajati melen bantana darajaji man nasha mo me yidi bantande inna rabbaka andu jomma hakimun ko nyenyudo alimun ko andudo wa wabina lahu me okkimo ishaq wa yaqub be do dido kono ko ishaq on bi don yaqub ko tanira kullan be do fo adayna me fewni be wa nuhan andite fi nuhu hadayna min fewnino min qabilu ko adi be do fo wa min dhurriyyati no jajurriya makkon kanko annabi nuhu dauda wa sulaymana wa ayyuba wa yusufa wa musa wa harun wa kadhalika kononi najizil musinina me yobirta mo jimbe be golle no jajurriya nuhu on tuzur wa zakariya wa yahya wa isa wa ilyasa kullun be do fo min as-salihin ko jiabe mojjube no jajurriya makkon tuzur wa isma'ila wal yasa wa yunus wa lutan wa kullan be do fab ko annababe enelabe faddalna ko annababe ma dum nelabe faddalna min burdindini ala min burni be ala alamin wa tagafindira mabbe amina baami no jeya babira mabbe dhurriyat me dhurriyaji mabbe ikhwani menene gotobe mabbe kadi be men takkidi e mabbe wajita bainahum min subike be wadayna min fiwnibe ila siratin fa'ila al-mustaqimin fiwngol dalika hudallahi ko dum doni pewal Allah ngal yahdi bihi mo fewni dangal man shammo yidi fewnde min ibadihi mo de jiya makko be law ashraku arabe shirkun la habita bonayna anhum mabbe ma kanu bere konko be latino ya'maluna be gollayno shirku battataake musibe julbe shirku bonnay golle de suude alay dum ulaika alladhina qabyan ben atainahumul kitaba min okki defte den wal hukma e faamo wan nubuwata yannabakum fa yakfur biha siyadi ndedo alqur'anare haula e be fewnditibe hande faqad wakkalna nyande non alqur'ana jangawo ko on hande jodon woni ko faanda ala dal gomdi haray men wakkilinde alqur'an biha de alqur'anare qawman yimbe go laysu ben do wonal biha e mayre bi kafirina be yeddande ulaika alladhina kabirun ben hadallahu alla fewni fa bi hudam akasabu pewal mabbe gal e tadi woni ko nyintinta ko nelaado nano yewtede hande ko ene qul ila asalkum min landaki alaykum in wajade kon ajuran joddi in huwa joddi andi wonali illa dhikra si wana waju lil alamin wonande tagore ne wama qadarullah aynon be rewirali Allah ka gadri no hana rewirede be mawninali Allah no hana mawninirede edo qalu to mande be wino ma anzala Allah jippinali ala basharin do neddo min shin hay hunde qul wi man anzala alkitaba akon bo jippini deftere alladhi jaa bi Musa de nabi Musa hadiyawa nuran ko de anno rawdan ko de pewal linnas wonande yimbe be taj'aluna idon wadande qaratisa dereli kunte to bodona idon fenyi nadi goddi din wato fona idon suuda katira ko buri dudude wa ullimtum andina ma lam ta'lamu kon andano antum ona wala abaakum ona babirabi wonon me qul Allahu ka Allah thumma dharhum riftatab fi khawdihim indir jumpugol mabbe gol ender penale mabbe den yal'abuna bi fija wa hada wa inde do alqur'ana al kitabun ko deftere anzalna men jippininde wallahi mubarakun ko dande barki musaddiqu ko de gongo dirde alladhi eden defte bayna day wonte de ismaire wala tundira e fiyonde waajore ummal qura yumma ceyden do makka faman hawla eden cey wonde takko makka wono mina e taif hayo to kamede lagine do walladhina bedo yu'minuna gomdime bil akhirati la haram yu'minuna bi kambe be gomdini alqur'ana wa kambe ala salati medo jodde mabbe den yuhafizuna hiberini wa man azlam ala nafuddo toñude mim man iftara ayati on fendo Allah ribe hore Allah kadiban penale
aw qala ma awdari o wi o he ilayya mi wahaynama yan taw o fenay wala mi waha ilayhi wahaynaka makko shen hay hunde wana musailamatul kadhabin e ko nandita tay dum e karma ko batini be bilebe jodi be no fena mi hunde kaari ko hunde kaari wadata ko hunde kaari jokkuma ko hunde kaari ta saraka e ko nandita tay dum ta be yali hunde ومن قال kala on yudo sa unzilu araymi jippina mithla ma anzalallah sifa ko kala jippini do ala toñu be fenobe ha hetti be do walaw tara hara yayno idil zalimuna to mande tay toño be fi ghamaratil mauti hibe nder deddere mayde wal malaikatu ta malaika be basitu no fonti aydim juude mabbe den hibe inna akhriju yaltine bu'e wade do anfusakum wonki jumodon ni harabe wi dum hefrabe si ibnu adama innama yo yalti wonki makko kingo jonna goddo andi dum do ko wonde sattunde way goddo anda on to wonki mo woni taw hay simo anduno ko ki woni jettugol ki ko piro na fere ma anda ko ki woni al yawma hande tujzawna yobete adabal huni lette hoyde bima kuntum sabu konko lati don taquluna don wola lipon Allah ya hore Allah ghayra la ikoina gonga wa kuntum lati don an ayatihi e gay ay jamaade on tastakbiruna don mawnitini wala garji itumuna hinon gomdi hande on ari men furada goto goto kama khalaqnakum no men tagiri on non awwala marratin karande lawol wa taraktum on accima khawwalnakum konko men deltani on konko men deltanno on jawle aduna wara azurikum baamon ko delle holorno don honto de woni on borrama hande wa ma nara min yalima akundu de mon kadi shufa'a akum tefanaydi on alladina din za'amtum li ayotono don fenon wi on annahum no din don fiikum hakkunde modon shuraka o ko di kafidi di fi modon awala gado taqattagum li taji bainakum hakkunde modon hande konili e balle fena handeje hoda Allah majian kum modon ma kuntum konko lati don tasumuna don fena ajo wallahu a'lam kala ko yani e goddo humpagol qissa haray do ko tafsir fi mene wonbe kitade ben do juutingol ala wadugol tafsiru yanya duddina hala wingil ala kala humpado qissaaji din o yahay ka tafsiru alqur'ana arano ma nodda e di numéro téléphone ji 657 60 5309